Maintenant, est-ce que le Jenim peut prendre Djibo? Mbele Jenim ina wawi fawde jungu e Djibo eɗen gandi gile e fuɗɗode kuliyankako e nder Burkina Faso Djibo ko e pandale kuliyankoɓe ɓe jeyno no guri mawɗi goɗɗi ni wadde Djibo wonti wuro mantonigo so en teskima horeɓe leydi ndi rewɓe ɗo ɓe fof ɓe podi wonde Djibo samata e juuɗe kuliyankoɓe ko gongo ha hande Djibo samani hayso tawi noon gonko toon ka ina jiiɓi e temi sikkani so tawi kuliyankoɓe ɓe ina mbawi heɓtude Djibo sabu so tawi ɓe tami wuro ngo ma ɗum laato lañal ngal moƴƴani fewde e ɓiɓɓe Burkina ma ɗum sattu kadi e hoorejo leydi ndi Ibrahima Traoré ma ɗum hollu ha joni gonko leydi ndi ina ɓeydo tiiɗude wadde mbeɗo sikki ma gouvernement o waɗa kaddi bawal muɗum beele Djibo ina wasa samde sabu so ɗum waɗi ko sababu garal hoorejo leydi ndi e laamu wasata dalilu mum nde tawno ko haɓade kuliyankago o wi o siwliri laamu wonnongu ɗo ngu. Arrivé au pouvoir par coup d'état, il sera remis en cause.